Pulaar e radio Jawol Sar. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jamhire mon hande ko sappo e jeeɗiɗi lewru koor wonɓe ɗo États-Unis so tawi on keeɓi habaruji ɗi hadde nangue mudde en wayno nangue mutan hande ko 6h36 kikiɗi aset janggo kejjari wonande hejjotoɓe ɗum noon dartine kejjari mon à 5h47 janggo samedi kumtari wonata ko 6h37 ñande dimanche so en kawri hen oɗon mbawi dartinde kejjari moɗon à 6h47 ɗum noon siftindon tan ko subaka dimanche ko nden woni kadi nde waktu changeata ɗo e diwan États-Unis ko wonno 5h47 wonata ko 6h47 salat julte 7h15 ñande dimanche kumtari wonata 7h37 kikiɗi habaruji mon États-Unis guiɗorɗen ko toon to Washington tungnadi kadi ko yalti gila hanki en wayno ko Donald Trump o seki gonnoɗo secrétaire ministére toppitiɗo ko fate homeland sécurité ɗum noon intérieur leydi kanko Christine Noem guila o addi oɗo département ne heewi caɗele wonande Donald Trump laamu makko gueɗe parɗe immigration gueɗe goɗɗe kadi ko fate nder leydi kono ko sakiti ko yiyama kanko Christine Noem mo yeddindire walla mo wultine ko fate kalisaji ken abo 220 million ɗi ganduɗa kanko hoore makko hutori ɗum pour wadde campagne publicité pour yimɓe immigré ji yiɗɓe déportude koye mumen mbiyata ko self déportation oɗon kalis fof ene wayno kadi ko ɓuuri hewde ɗiɗon kalisaji kadi ko compagnie ji ɗi ganduɗa taw ko républicain jeeyi ɗumen kañumen keeɓi ɗiɗon kalisaji e kadi ene wayno ko kamɓe sarɗiyankoɓe ndeɓe namdimo nde ɗiɗon kalisaji nde waɗata ɗum nde oɗon publicité oɗon budget est ce que o waynodiri e Donald Trump ene wayno wiyonde ko Donald Trump kañum jaɓi ɗum ɗon kaɗon haala noon Donald Trump kañum hoɗum weltaki hen wi wonde ko tinani oɗon kalis e pi wona kañum yamiri ɗum ɗon ɗum waɗi donc fuɗɗi yennudemo hanki ko ɗaminno tan wayno kanko Donald Trump taw fuɗɗimo yennudemo rewata hen tan ko sekat jomum o sekimo noon o nayimo département goɗɗo taw wona mo sohli oɗon saa waɗanede confirmation toon to congrès Donald Trump ƴefti ko sarɗiyanke goto biyeteɗo McWayne on ko sarɗiyanke ceerdo son to Oklahoma ko républicain ko on jogoti yahata toon to congrès pour kañum hoore mum jaɓe so tawi kamɓe congrès ɓe jaɓi pour wona ministére toppitiɗo ko fate nder leydi ene wayno ko sarɗiyanke wonno toon kadi ko sehil Donald Trump ko neɗɗo ciddu neɗɗo no feewi ñaaɗo wonande yimɓe o jeeya e maga kadi ko supporter Donald Trump no feewi ene wayno ko confirmation makko waɗete jonte garoji ɗe ko nden o yahata toon to congrès caggal muɗum yimɓe sarɗiyankoɓe jaɓom walla calom toon to congrès kamɓe républicain je ɓen continue hande darta démocrate en pour wiide kala proposition aji baɗɗeteɗi ɗon pour limite hono kanko Donald Trump dole makko wawde déclarde guerre surtout e oɗo guerre gonaɗo hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran suddu dole makko konngudi gommide toon so kanko Mike Johnson e kanko kadi tun gardiɗo Sénat mbi wonde ko oɗo sa joni ɓe jiiɗa memde ɗum ɗon ɓe jiiɗi ko oppidemo hen kanko Donald Trump waɗa décision ngaji waɗi foof ne wayni ko kamɓe démocrate ɓe goytoto oɗo sa joni président mo États-Unis ala droit fof jogade mbawa ko déclarde guerre illa so tawi kañum hoore mum rewi to congrès so tawi woni huuli wonde ko leydi mum no yane ene wawi kañum hoore habtade kono ne wayni kanko Donald Trump oɗo guerre mo déclaré kamɓe démocrate ɓe beltaki hen républicain ji kadi woɗɓe ko jiita wonɓe congrès nen continue hande ene kolla wonde kañumen jaadani makko surtout en ko fate ngaalu leydi ndi ko fate kadi caɗele goɗɗe gonɗe hen hande habaruji men to Washington tumnade kadi ko mi toon to journal biyeteɗo politico en wayni ko républicain ji puɗɗima yantu joni e démocrate ɗum noon ko huccitande hono kanko biyeteɗo pambandi no ko kañum ardi justice leydi ndi tumnade kay ko anda oɗo sa joni hono républicain goto kañum worum yante wonne républicain woɗɓe ko pour namdade wonde ko kanko pambandi kanko hoore makko yo adde toon to congrès ɗum noon koko fate kayitaji walla haalluji kalteɗe ko Jeffrey Epstein mayɗo e kaso hitande ujunaji 214 takkaɗo wonde ko kañum horum hutrima dole mo hutrima kalis hutrima kadi yimɓe hewɓe wallodiremen taw ko joom jawden pour wawde yande sukaɓe walla yeyde sukaɓe rewɓe kanko Jeffrey Epstein kadi kayitaji makko walla haalluji makko ene wayno jamirnoma no fewi to congrès yo yaltini haalaɓe kono ene wayno ko wiide kamɓe républicain ken wonno nogas oɗo sa joni wiiɓe wonde ko kanko pambandi o waɗi peeje foof ha o leltini gueɗe ɗe o fonno yaltinde ɗum noon ko guila photoji mum ha e lettre uji mum ha e haalluji muɗum taw ɓe ganda holkoni sababu kamɓe démocrate en mbiyata noon waɗi mo leltini ɗum ɗon ko sababu mo andi wonde ko président mo États-Unis Donald Trump kañum horum inde muɗum ɓuuri hewde e ko haalete toon ko ɓeɗo républicain ji e wiide mabɓe kadi nogas kañumen koyemen mbi wonde koni en ɗamini kanko pambandi huccidde makko posé mo question ngaji tampindemo noɓe tampinirno hono kanko Christine Noem gardinoɗo intérieur leydi ɗum noon kadi maɓe jantodira démocrate oɗo sa joni républicain ji joyo kañumen démocrate en woni ko jaakoy oɗo comité ko fate hen so ari toon namdade mo question ngaji kono noon tugnade konngol gumigol to kanko joguiɗo konngol to Maison Blanche no biyeteɗo Abigail Jackson o wi wonde ko oɗo sa joni Donald Trump ene continue hande jogade hoolare kanko pambandi par ce que Donald Trump e ko sakkiti ko tan e nder ko win wi wonde ko pambandi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi kadi o wi wonde ko pambandi ma pour wonde kañum hoore mum ko neɗɗo tiɗɗo e wiide makko kanko Abigail o wi Donald Trump wi duuɓi tati garoji wonde komo wadda liggey baɗɗo fayida ko ɗum woni haala de républicain et démocrate ɓe jiiɗi wonde non seulement kanko adde toon to congrès hay kanko Stephen Miller goto e conseil Donald Trump woni ngandi kala politique mo Donald Trump waɗata surtout ko fate en immigration ɓen fof ene foti addede toon to congrès hay sinno noon kanko Stephen Miller liggey makko wona congrès naymo toon ko Donald Trump waɗimo toon kono ene foti kanko hoore makko ittede
place mo woni ko woni fo ne fada yewde holde kanko pambandi holde nodde zone to congrès en demina so tawi kanko wari mako won gede do watton surtout kanko Donald Trump o ƴewata tanko so tawi républicain ni korsini odon gardo zone to congrès ko dum woni ko fama wonde ko dum ne jeeya gede de ganda pusde mo kanko Donald Trump hawsi Christian Khabaruji min États-Unis hande tungnadi kadi sondage kambe NPR mbadi mbi wonde ko odo sajo ko buri hewde américain ji jida guerre bado hakkunde kambe États-Unis kambe Israel e tonto Iran tungnadi hande sondage jeftade compagnie goto giwete Maristpol be mbi wonde ko 56% américain ji namdabe ko fati odo guerre mbi wonde ko kanyum jida e odo guerre gonani hen d'accord 44% non mbi wonde ken goni hen 36% tan américain ji mbi wonde ken jebi kanko Trump liggey mo wadi wala guerre mo déclare tonto Iran majorité 55% mbi wonde ko yaade tonto Iran forani wonde haaju américain Iran forani wonde menace pour wonno États-Unis kono so tawi ƴeewama kadi 44% e yimɓe namdaɓe fof mbi wonde ko haysindo jiiɗa guerre Iran kañum hoore mum ko caɗele mawɗe wonante wadduno gouvernement Donald Trump ene wayno ko ɓuuri hewde majorité ji américain ji beltaki e guerre mo fuɗɗi ñande nogasi jeetati lewru février kamɓe Israel nde ɓe attaque to Iran ko wawi won toon surveille o ko yimɓe ujunere temedde joyi capanɗe jeenayi e goho neɗɗo namduno ɓe namduno altine e alarba kadi ene wayno ko NPR e CBS mbanno ɗum 86% démocrate en mbi wonde ko enen goni contre guerre 61% indépendant kañum mbi wonde ko enen diwti guerre kono so ƴeewi 84% républicain ji mbi wonde ko men supporti guerre affaire haare wonde sonde Iran nde haysindo ko kanko Donald Trump e ɓene ƴeewa wadde peeji fof beele ɓe jaabo pamne américain ji holko woni sababu jeeyi toon ɗo yarate ɗo kam oɗo saa ala fof dalilu mo ɓe dokki mo ganduɗa nanniɗo holko nayi ɓe yanoyde toon Iran habaruji men international puɗɗerɗen ko toon to Iran ɗum noon tungnadi kadi ko Al Jazeera haali mbi wonde ko kanko Donald Trump wi won ko Iran naɓe yo gartan kañumen koye men fof nangue taw ala fof condition ngaji ɗi kañumen koye men mbawi ɗaɓɓude pour dartinde guerre ne wayno oɗo saa joni tungnadi kadi ko yaltunoɗe ɗo balɗe fof hono kamɓe Iran tawne haltino wiide wonde ko kamɓe Iran eɓe jiiɗi haaldede kanko ministére des affaires étrangères mo Iran o haali kaɗon walla wi wonde ko kaldigal mabɓe kamɓe Iran e États-Unis ɗum kadi gasi par ce que wi ko a chaque fois nde ɓe jooɗi ɓe kalda États-Unis haade haal mabɓe gasdi États-Unis wonata koye bomborteɓe ɗum woni oɗo saa joni kamɓe Iran ɓe mbi ɓe ngala ɗum ɗon kanko président mo États-Unis non Donald Trump e tungnade hande haalluji kalteɗe mbi wonde hankadi haala ala hen il faut que tan ko joƴƴina armemaji a jaɓa nangue kala wonɓe toon aɓe mbawi bara hen ɓe mbawi nangude hen nangga hen ñalawma hen wayni ko pettoji mawɗi mbaɗiɗo so nokkuji kewɗi gonɗe toon to Iran oɗo ñalawma hande woni ñalawma battuɗe ñalawma jeeɗiɗi tungnade kadi hande Al Jazeera ko haali ɓe mbi ko famde fof ujunere e temedere capantati e ɗiɗo neɗɗo maayi toon américain je kamɓe Israël bomboji mabɓe mbari ɓeɗon yimɓe fof tungnade hande kabaruji gumi toon to Al Jazeera ono kamɓe Qatar e mbi wonde ken wayno ko oɗo saa joni ɓe gudditiɗo e weeyo mabɓe seeɗa koɓe continue ƴewde beele kala yimɓe ɗannotoɓe surtout avion ngaji ɗi wanno tan beele no continue darade Iran kañum hoore mum wi wonde oɗo saa ma continue attaque de kala leyɗele jeeyaɗe to Moyen-Orient jeeyaɗe Golfe ko gila e Émirats Arabes Unis ha Qatar ha Bahrain Israël aussi ɓe no continue hebde bomboji ɗi ganduɗa enen ɗe ɓe miicino kene ngara toon tungnade ko yalti e ñalawma walla jammanki kamɓe Iran ɓe mbawi neldude kene wona temedere dronaji jeenayyi to Tel Aviv ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa en continue hawa yimɓe par ce que à chaque fois nde kamɓe États-Unis kamɓe Israël ɗe jalti mbi wonde ko kala ko Iran jogui noon kene werlirtono bomboji walla ɗiɗo dronaji en wayno ɓe moññi ɗum ko janggo muɗum Iran werlo kadi ko ɓuuri ɗum hewde habaruji meɗen hande international tungnade kadi ko ummi to Angleterre ono gardiɗo laamu Angleterre ono Keir Starmer o wi wonde maɓe supportu Arabie Saoudite wallude ɗumen defandude weeyo men siftinon ɗon ko prince mo Arabie Saoudite Mohammed bin Salman o wullitinoma dumunnaji ɓen ɗo wi wonde ko États-Unis en wayno woƴaka rende weeyo mabɓe woƴaka dendude Israël kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe leyɗele arabe ɓe fof eɓe jogui ndeɗon mettere oɗo saa joni kono noon tungnade kadi e ko ummi toon to Angleterre ono kamɓe anglais ji ɓe mbawi neldude avion ngaji kaɓeteɗi e hélicoptère uji e kadi en wayno ko porte avion maɓe neldi ɗum toon to Moyen-Orient ɗum ɗo fof ko wawde rende weeyo Arabie Saoudite hande tungnade kadi konngudi gomiɗi toon to Al Jazeera ono compagnie Qatar Airways ko avion ngaji mabɓe kamɓe Qatar ɓe mbimonde ko mabɓe mbawa yaltinde yimɓe wonnoɓe toon to Qatar ko nawtu ɗum e nokkuji ɗiɗo joyi kaalaɗi Angleterre aéroport mabɓe biyeteɗo London Heathrow mabɓe nawti toon jiɓe kadi to Charles de Gaulle to Madrid Barajas to Rome e toon kadi to Francfort ɗum noon ko yimɓe européen wonɓe oɗo saa joni to Qatar siftinde on tan e wayno ko espace mabɓe ko udduno kono e wayno ko ñande alhamisa hanki mabɓe continue jogade contrôle mum pour ɓe mbawa wadde won avion ngaji mbatta juura toon e won avion ngaji kadi puɗɗo diwde toon to Sénégal en wayno ko candidature makko ancien président Macky Sall to Nations Unies ardade ɗum wonde secrétaire général mum ene wayno enen continue haalede oɗo saa joni donc siftinde on tan ko candidature makko gardiɗo leydi Burundi kanko ene wayno déposé oɗo candidature makko kanko Macky Sall gardiɗo leydi Burundi o noon ko kañum woni oɗo saa joni gardiɗo organisation de l'unité africaine dalilu mo ɓe dokki surtout kanko gardiɗo organisation de l'unité africaine noon wi wonde ko Macky Sall kañum goto woni jogaɗo oɗo saa joni joguiɗo kadi karallagal joguiɗo kadi expérience mo ganduɗa ene bawɗo lomtade hono kanko Anthony Gucci
culturels ko way wonde fo en wayno ko darode ndude lewru mars candidat manko déposa dum wadi hono parti gor bietede RTAS tonto Sénégal kanyum woru mo wadi déclaration mudum wi wonde ko en supporti mo be bi wonde ko candidature makko kanko Macky Sall ko teddungal wonande Afrique fof e surtout en kadi ko wawde wallude Afrique mawninde dande mudum walludum jogade kongol e der dedo pelle aduni encore odo sa joni men fada hono kanko gardi leydi Sénégal holko jogori wadde réaction makko ko fate candidature Macky Sall Sénégal hono professeur Cheikh Oumar Diagne kanko war makko joddime yimbe jaabe ton to sécurité urbaine commissariat central de Dakar ko gardingo commissaire divisionnaire bietede Mamadou Tandeng e der ko be namdim kadi en wayno kanko war makko fela o wiya wonde ko haali haaluji di wona gonga walla rokki khabruji wona gonga dum non tugnade ko Seneweb windi o namda ma gede keddo mo wonde avocat makko no o continue haalde wi wonde maygol hono o étudiant bietede Abdoulaye Ba to université Cheikh Anta Diop ko kanko Ousmane Sonko woni responsable mudum e wiide makko kadi o ko Ousmane Sonko kanyum hoore mum woni mawdo gouvernement ko kanyum rokki instruction ngaji pour wonde intervention police yo wade son to université Cheikh Abdou Diop dum non tugnade hande ko haade donc so tawi ala ko wayli nyande altine garaw do en kanko war makko o nawete ton to parquet gondo ton to Dakar hedaade juge goddi haburuji men Sénégal cektodden ko lettre gummido walla communiqué gummido ton to parti biyetel PS ne nder ko be dendi hande nyande jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom en woni ko kambe PS mi wonde ko be supporti hono candidature kanko ancien président Macky Sall secrétaire général ONU kongol makko kanko secrétaire général Aminata Mbengue Ndiaye bi wonde be ciftini kanko ancien président Macky Sall kanko war makko windi bataki fade Bachir Diomaye Faye dabbude wonde leydi Sénégal yo supporti Diomaye pour odo candidature kanko gardido leydi Sénégal odo sa joni tugnade ko be kalbi bi wonde a betoji mbade a ƴeewe kadi kanko war makko wawa jokkodirde yimɓe wod hade makko prononcade ko fate jabde walla salade ene ɗamina haysindo kanko gardido leydi Sénégal o jaɓani Macky Sall support mo jogui odo sa joni ɗum ɗon haddata ɗum on de secrétaire général des Nations Unies ɗum noon kadi ko waddanta ko caɗele mawɗo wonande Sénégal et surtout yenno kanko gardido leydi Sénégal on Bachir Diomaye Faye guerre gonɗo toon to Iran ɗum noon tugnade kadi konngudi gummiɗi to Al Jazeera ono kamɓe parlementaire uji iranien biyeteɗo Mohamed Baguer Galiba o wi wonde oɗo sa joni o ari ni kanko hoore makko omo jalla haaluji Donald Trump wiide wonde ɗon ɗo Donald Trump wiide wonde ko alay sago kañum hoore mum jeeye e yimɓe ɓe ganduɗa suɓortoɓe hol gardotoɗo Iran e wiide makko kadi wi wonde ko leydi Iran ko leydi mbanni fayidi kono noon e wayno ko ardotoɓe walla futur muɗum holno jogori waade ko Iran naaɓe koyemen dessidanta koyemen kamɓe gouvernement mo toon mo Iran eɓen continue hande dartade ko sikkano ko en wonde ñalawma gadana walla ñalawma ɗiɗo kala ko fate lawmu mabɓe mayan kono e wayno wona hunde wonde ko way wonde fof toon kadi to Liban en woni ko kanko Emmanuel Macron mono continue kadi a haldude Syrie e haldude kadi Liban e surtout kadi ƴewde beele kamɓe Amérique eɓe janten pour wonde bombardement ji kamɓe Israël mbaɗat ɗon e Liban ɗi beele ne darto tuminade kanko Emmanuel Macron ko haali d'abord o yenni o wi wonde ko ndeɗo haare nde ganduɗa ene rawani kuule international ko haare nde forani wonde kono kadi ne wayno ko haare nde kadi ma continue rabde ha nanne hen gueɗe ɗe gandani ɗe galano hen ko way wonde fof porte avion mabɓe kamɓe France porte avion biyeteɗo Charles de Gaulle ene wayno yettima toon to Méditerranée andaka noon taw koko jogori yaade to nokkuji gonɗi toon to Moyen-Orient